jam e ki si mo mi etom lande ki o si donge jam ono ngi bengure mo nengi wonda be mo beng Allah taw hi donge jam ko min kadi de l'islam mo man des étoiles mimi da go won gol fi politique mais trop c'est trop tijan la puissance viens ici mi yeti noma wadi hitande ma buri min numa watte yili e jibril o sodo to karedu mo himo soda de karedu da way arde temoignado ha hande mi baali confiance e hore makko tagado so yoti sandari tagado ha ayi somma ko bondo on daru mo jere makko ne bonki makko Jibril agir aden jo bondo Jibril azil ko nafi gijo ay menen sifa menen wiino mi gornori ni si mi ari do mi woli bay mi ala joude e sentimenti monni on darata la don atta ko daron lan c'est parce que mi ala jo inde aya je alqur'ana wul vinide parce que jetti ore mon don sendindira gonga e alqur'ana kono boycotti pullo futa wolo ka réseaux sociaux hi don dabba tum yimbe ko kul jam cité jan la puissance woli ben yeni ko komori no yandi on fuso anda minna jenti ko maube jodi be in jibril no burani be tijan la puissance non non fi dare to la ba tola si woli benna mo ko charlatan enna ko feno nyando nyande mo feno de on don ko feno bay on don ko pularoni woli pay kun sare benna pay kun sare ko visibility on nabude pay kun sare janga fus anda ustaz buria benna ustaz buria ben ko community to ngande idon famu de be in amadou simba ayon ko sular jonon ben avocat noir ko penale tun jodi do de ko pullo fuuta tu yata no dan lutu ben non be sodo to karedu mo parce que ko dowdi tongo jokudo do haka goddo acca ka mun no siude heuti ko me yewta ngonga kam me ronka ni on parce que gono woni addude himbe ben be jawa e hore am be ara be yenna men be yenna iude am ni be yenna fami jam ni be yenna lenyo la men go ono ma on wawata soutenude siɗɗo mo miɗo arande mi yewta on ɗo seeɗa fi Jibril Azil non famde sa hande Jibril Azil so yi hande Madik sans frontiere no soɗoɓe ka nder reedu mo konon waɗi yimɓe ɓen ɓe sikkay si ɓe adhéri ka IFDG koyo alaji sellu wontu bam maɓɓe awa sellu dalen no mari ɓiɓɓe hajja halimatu dalen no mari ɓiɓɓe harana ono miɗon famude donc IFDG wonna banque centrale ok IFDG na banque centrale ha hande ila Allah tagimi na non goy kanko tum goddo go kadi no ton on non kadi o yaltitay ni woltay ne makko nen bay menen on sokka juude amen on ne ay son jago Jibril Azil ko bayo nganda ko hombo mi yeto hande ko mboni Jibril Azil ko nat attino natu de ka réseaux sociaux video ji makko di ngari ko yennirde fulbe don famude goddo yenna iwdi ma ni ngalanna arta adira ka ma jetta mbudi ma di jonnam sey gono holle yimbe ben kon fus ido yidi tunde ngono aro inay do laba idon jangi idon kono Jibril Azil imo detuno no mbudi wobbe kanko e karmo kojo debbo karmo kojo no gollo yo yalto na ko fenade ɗin mbuɗi ko ɓay ɓe portanimo plainte so ƴetti o hayli ko Allah jonnimo kon waddenimo nadde ka IFDG
Jibril Azil imo nyaami mbudi julirde Faisal ko yimbe ben cotisi donc fous ha hande wadali fi Allah on garo jodo don den wolna nyando nyande ayaaje be paleje awa ala gisellu heba hay e goto hajji halimat dalen heba hay e goto pour le foot hande kadi yobata goddo fi nyande men humpiti don okkori goddo buudi fi onti ardo den waccaw ko menen yaldata men waccaw menen nono men waccirta no najam non famu de ekite onon kadi yidugol sibbe mon be respecton sibbe mon be yidon teddino yimbe mon be onana mar o video ando go o jutay parce que lanal comme volta Jibril no woli hunde wotere kandere video ji makko den hunde welila o inni wo ha hande kanko e alaji selu dalem an kanko e selu dalem be yewtali andi ko alla madde nimmo mi wolan tijan min watte yile o gerayo o yonayon o yonirayo wa kasange o tijan yo arudo den mo wayi temoani min watte yile o ko bondoni awa mi andina on o ha hande o wadirali goddum giggol ha hande bebe wondo yide bebe wondo dogude bawo ha hande be wadirali goddum giggol ha hande be wadirali goddum fi leydi mabbe ko dun sendi en eni e leede le luttu leede kame woni do an 55 bi hebi independence e mara mer be mara haye fus ko yimbe mabbe be ngimmi darni leydi mabbe ni sa nyaami goddo ngali bi ka leydi goddo aray iwa ko iwata ray na ya hoccu c'est parce que be yidi leydi mabbe ni men en bayni da leydi men de ko dum wadi sa yi sukabe no immo habbo yo okore mbudi hey mi la welta ni ma Jibril ya mo be ko remi kon ko dum hetta so getto no ko jogi don kon fo investi su don e yimbe mon ben investi su don e yimbe mon ben on e batano non famu de partage ne la video ha o hewta ha o hewta Allah wallima a antigiri toi même Jibril tu as dit que tu n'as jamais eu le numéro de Alaji Sellou Dalem. Tu n'as jamais eu son numéro. Tu as communiqué avec lui par intermédiaire. Merci beaucoup. Allah bini Alaji Sellou pos. Na Alaji Sellou neluma yaaru wirta rewbe. Na Alaji Sellou neluma yaaru hukkoda e vie privée ji yimbe. Wona Alaji Sellou neluma yaaru fenay hore yimbe. Wona Alaji Sellou neluma ya huppin telephone ma wulla inna yimbe gono mai wona Alaji Sellou wola ma ha e fos ko ngi mani hore ma nye bonki ma ken parce ko aden jo bondo ko aden jo bonda heba da boni ama ida e bonki ma ki c'est simple tu vas mourir comme ça méchant avec ta méchanceté